Mbadi ma aɗana tan ñirɓini yeeso ma wonani gandirneɗa haalanam ko mettuma ka miijotoɗo jamanuji hanki ma jammaji dengre bomi e sagataɓe ma fijirloji jamma lewlewe dingre ma kolli e ñañoji ina nduso ɓiɓɓe ma bawɗi konkonale e wangoji gendi ma jimɓi leele ha yeela awluɓe ma sukaɓe mbalde suuɗo suuɗondo e jammaji ma ɓe ko yaafi sanja hoti paɗel nana caggal ma yawno dok gila o tawtanimo to joɗinoɗa mumel sirati ko an yilontono hoorema o lelel sakuji mo jaleɗe kew e noppi ma tindi kay cifti ina softina mawɓe hanki ma Fuuta holko wayli mbadi ma to bomi e semme ɓe kawratno ina una goto kala defo defto bandum ñaama mawɓe kawra e caaleji ina jewta kongi degiɗi to haasidagal jillata min woni an ɓiyam ko boni yeeso ma waɗata so ɓiyam waɗi ko boni caggalam waɗi hen ko beleɗa debbo am ko debbo ma so wayna kimo yahata Fuuta holko wayli mbadi ma to toɓatno hamaji kewa calli ila ha jokkodira subaɓe belto ngawa liƴƴi daña demowo e jabba reena ha soña itta gawri e maaro kadi saata etta ñaaki rokkira jawdi ñaama gaynaka kojja ƴoɓerde wonno hanki ma ɓirat yara kadi yarna itta e jawdi mum kadi rokkira hamdinare waɗa ɓerɗe ndeeja Fuuta min jewni mbadi hanki ma Basiru Yaroba gorko go gurel ɓokki